en andi modibbe meden kala ko be biya tafu bolide mabbe ma'khudha min alkitabi was sunna ibn taymiya wasu ma ko ado ma'khudh min alkitab ma'khudatun min alkitabi was sunna enonto en kima ke jotta bolide talq ibn habib do en tawan bolide mako de do mobi hala ta'atullahi azza wa jalla de do mobi nurun min allahi azza wa jalla de do mobi rahmatullah de do mobi tarku ma'siyatillah de do mobi makhafatu adhabillahi azza wa jalla kanjum to endorake a deftere Allah en tawan kongol mako an ta'mala bi ta'atillah hujja magol jawmirawi fattaqullaha wa ati'un fattaqullaha وأطيعون على نور من الله تبن جامراوي يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا إن تون رجاء رحمة الله جامراوي ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون إن تونا كل عالمي أتشغو يبدو جامراو الله يوتقوا الله إنكم وعلموا إنكم ملاقوه إنن بها كل عالم رنتاغو ينغد جامراو قال الله عز وجل واتقوا الله إن الله شديد العقاب آية جليلو بما جكدي لاتي تعريف موت بوميدن ودنين هاكو لارني أندين غوين بميوني هلغو ألالو إن كو إدوم ها دفتر جومراو تبدلو بنيدو باو من ودي كلمة جي ربما تحتاج إلى بيان على نور من الله do annora dagam jawmirawo teddudo bangido ha ko larani dowtana go Allah ma bi adama dowtano Allah do annora dagam Allah ha ko larani yeddugo Allah bo bi adama dayto yeddugo Allah ala nurin min Allah to en kima ke en tawan ha kala ko wolwani umroje be ko Allah hadifu yuqayyidu dhalika bi ala نور من الله holli kadi bi adama rewata Allah do gidade mudum na goddon o numa non o wala ko yidi walla o loro ha ra'yu mako walla ha gidadeji firqaji walla ha gidadeji mallumen fewre la at-ta'atu la takunu ta'atan maqbula illa idha kanat ala nurin min Allah dowtago ko Allah cendo umri hugo kude bodde do sahatako jabatake sai to tungama latake do annora dagam Allah ceni do tedduro bangido enon bo yeddugo jawmirawo bo banni bi adama o acca yeddugo jawmirawo do ala nurin min Allah azza wa jalla modi be bi ala nurin do wodi dalila wari min alkitabi was sunna ala dalilin min alkitabi wa ma sahha an rasulillah sallallahu alayhi wa sallama wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala aliman walakin ja'alnahu madha nuran nadi bihi man nasha ko alla jippini do annabi jolodum annora alla jippini do mako dum deftere Allah dum sunna annabi jemen dum paddum wahyu ummi dagam jawmira wa tebdiro bangiro wa hadha huwa an-nur annabi jeman onelama ha alla wurtini rabbi adaman benelal mako min az-zulumati ila an-nur dagam nibe o wortirabe ha annora yo bi adama hidde ko rewa Allah hidde ko hadito hugo hunde der kuje kadade ha ko larani daktingo hunde walla harmin go hunde dagata ko illa bidalilin min alkitabi wa min ma sahha an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kanjum yoga modi be sharugo tarif do be bi ala nurin min Allah laysa bil bid'i wal ahwa tabi'a da marewa Allah be bidwaji walla be gidade Allah jabantamo dewal mako annabi jawi man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun kugal man gal lortetengal mardudun ala sahibi kanjum dum wadi kadi bi adama sai o finta wata kilo ta o wi'a o don rewa Allah o don lara kuje godde de do karmi do mako o acci o watta kuje godde kuje bo do wada de amma wala dalila kugal mako man maha do mudum inma dum bid'aji walla fini tawi walla tazboje fewre ha do bi'en mo ko dubi ujinere o do huwa dum lan yakuna min almuttaqin gam dewal mako mahaka ala nurin min Allah azza wa jalla